Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum yewtere fewri gurdam almami Abdoul Gadiri Kane en kaali to jeeya e to jibina ha hande koye ɗum jokkoren so Allah jaaɓi. Abdoul Gadiri walla Abdoul Hammadi ɓurɗo andirede almami Abdoul ko neɗɗo kay ɓurɗo andede ɓurɗo mantinade e dartol Sénégal e temadande 16 mo yontida noon ha hande e yontaɓe Afrique on saaha waɓe hen Cheikh Ahmed Tijani Sarif cosɗo lawol Tijani, Ousmane Dam Fodio almami sori mawɗo mo Fouta Dialo e almami Segamo Wondu e Dammel Amari Ngone Ndella to Kadior. hono mbiɗon ni o yalti koye Hamme Julɗo Kane to banggue bammakko e to banggue yummakko fof. To banggue bammakko no mbiɗen ni o wiyete ko Abdoul Hammadi Alhaji Lamine Mat Abdoul Ali Hamme Julɗo Kane, yummako ko Kudi Boubou Malik Racine Hamme Julɗo Kane. nde noon en paami banggue bammakko e banggue yummako foof o ummi koye Hamme Julɗo Kane. Hamme Julɗo Kane mo mbiɗen ni tawi ko heewi e Kane hanɓe e cuuɗi mabɓe ɗi gummi koye Hamme Julɗo Kane ha tenki ɓi o biyeteɗo Abdoul Ali Hamme Julɗo Kane o. Abdoul Ali ko kañum heddi Koɓillo koye mun Kane hanɓe Koɓillo ɓe jalti e Appe ɓen kadi jalti koye Mad Abdoul e Kane hanɓe Douga to Thilone ɓen jalti koye Malik Abdoul. Samba Ali ko kañum fayi Agnam Thioday, Yero Ali heddi Agnam Godo koye makko yalti famille Ceerno Bolton. Makka Ali koye mum yalti joguiɓe leefol Elimane Nega to Diop e Ɓoki Diawe. Ousmane Ali e Birane Ali ɓen cincoye Mbolo Birane, kamɓe jogui leefol Elimane Mbolo e Alkati Mbolo. Paate Ali koye mum Ciwel naɓe to Dondu e to Ɓoki Diawe jalti e Helmodi Nallankoɓe. Racine Hamme Julɗo Kane kañum heddi Toro. Boubou Hamme Julɗo Kane kañum yalti e mum ko Seydou Boubou koye mun Kane hanɓe Gammugo Thilone jalti. Demba Boubou koye mum Kolselnaɓe to Seedo jalti. Racine Boubou ene joguino ɓiyum ne wiye Malik. Malik o kañum dañi tan ko ɓiɓɓe rewɓe. Aissata Malik on ko yummum Ceerno Molle Mamoudou Ali Racine. Coumba Malik on ko yummum Kudi tanum Tafsirou Sow Kudi. e Takko Malik yummum Haymou Takko Sall to Horkoƴere. Miɗen ni almami Abdoul jibina ko toon e Pafa, toon e Saloum to wiye Pafa Werma e hedde hitande ujunere e temedde 726 hay walla hitande ujunere e temedde 727. Wadi janggude ɓurano ko ɗon e galle mabɓe ɗo bammakko hono Alpha Hammadi. Caggal mum noon o jokkoyi kadi ha hande jangde makko e ceerno ni wiye Tafsirou Mayero. almami Abdoul guila en famɗi settanama ko belɗo hakkille eno wira o reeni ɓurano guila mo yara e duuɓi 12. ko heewi noon e jangde makko ko toon o jangi ɗum e leydi Sereraɓe e Jolfuɓen. wiyama kadi o jangi e duɗal Serigne Kokki
hono mbiyetenoɗo Serigne Kokiya Maktar Ndumbe Diop kono noon o jangi jangde towde koto Duɗal Pire toon hewɓe kadi o foti e yontande mabɓe nde caggal nde o jangi toon gande towde ha ceerno makko o donimo o ummi toon o faari Fouta o artani tan lawol gotol ala o woni koye artirde seeɗa seeɗa o jooɗi noon to wiyete Jamweli woni koye ɓundu ha hande mbiɗen nde Almami Abdoul ummiti Pire o woni koye artirde seeɗa seeɗa o feewi noon koto banggue ɓundu to koto wiyete Jamweli kono lamɓe ɓundu ɓe ɗeɓi tampindemo nde wonno ko ceerno almuɓe ina garda bang yo bang on saaha lamɓe ɓe no kula sernaɓe ɓe so kewi doole ni woni ɓe jiiɗi fewjandemo Almami Abdoul tini ɗum yalti wuuro ngo fayi wuuro wongo ina wiye appi koye damga ha hande on saaha damga naɓe mbiyata nokko Guénar naɓe o woni ɗon almuɓe ɓe tawrimo ɗon kadi ina garda bang yo bang furankoɓe nuli e makko neɗɗo korowomo eɓe jiiɗi humpitade beele ko wiyete makko koko gonga beele ko gando mawɗo nunɗuɗo ko noon kadi ɓe neldiri neɗɗo fewde tafsir ɓoggel Limo Diaba ɓe neldiri noon kadi fewde e tafsiru Amadou Hammadou Wan mo Kanel ɓe neliri noon kadi fewde Abdoul Karimou Daf mo Seeno Palel kamɓe yaaɓe horoyde ɓe fof nde ɓe garti ɓe kabri fuurankoɓe wonde ko Almami Abdoul kay woni ɓurɗo kanko ɓuri to gandal kanko ɓuri to gollal kanko ɓuri yankinare kanko ɓuri needi kanko ɓuri garce ɓe cuɓimo yo won almami mabɓe Almami Abdoul Sali ɓe pursimo ɓe mbawnimo ɓe nayimo to wiyete jonto ɓe kolli affaire nde gando goto Bahunu Nadio ñawori mum nde kañum nde laaɓi o wi tan ko Almami Abdoul hande wonde imam fuutankoɓe Almami Abdoul Sali o wi min jaɓani so wona noon ɓe gonda ɓe mbata wonde ɓe jamfota ko wiyama on saaha fodde capanɗe 5 lamɗo fuutanke walla hohoɓe fuutankoɓe ina tawtora ñande hen kamɓe fof ɓe gondi ɓe mbati wonde ɓe jamfota ko Almami Abdoul ko nden Almami Abdoul fuɗɗi hoolade wiyama fuutankoɓe jebbili e makko ko nokku ene wiye Jorbowol walla ko Sinthiou Amadou Mariam koye less jaɓɓule koye less jammule ene wiye Jabbe Dulo koye dande maayo wiyama ɗum hawruno koye hitande 1977 hitande 1978 on saaha Almami Abdoul yaranno koye duuɓi 5 o laamima fodde duuɓi 3 hade makko warede to juuɗe guuri tawi mo yara e duuɓi 6 hohoɓe Fuuta ɓe fof mbiyo ummo appi o ara hoɗo Ciloñ o wi so wona noon tawi oɗon dokkami suhaɓe mon gara koddoyam ononne kay yogay mon gara koddoyam walla miñiraɓe mon gara koddoyam ɗo Cilon ɗo ɓe jaɓanimo e ɓen jabɓe arɓe hoddude makko ɗo Cilon ɗo ene woodi hen El Fekki en ɓen mawɗo mabɓe wiyeteno ko El Fekki Dewo Arwa on kay leyɗele mum ene keddi ɗo Cilon ɗo Sinthiou Bamamɓe naɓe ne kay gari wondude makko waɓe hen no Mouhamadou Wahabou Tall ko hen jeeya Mouhamadou Wahabou Tall
haynde almami Abdoul ummi cilon feedu kobbillu nde o rewi mum faade kobbillu hohoɓe woɓɓe ne kay ngari hoddude makko ɗo cilon ɗo won version goɗɗo kadi wi yimɓe fuurankoɓe nelli tan ko neɗɗo goto gandu Fuuta Jalngonajo ɓe mbi on yo yaye leydi ndi foof funnague hirnague Fuuta foof ƴewnaɓe hol kanduɗe wonde almami mabɓe on yeehi hirnague yiyani kandude hen faari funnague yiyani kandude hen o rewi leydi ndi foof haw yetti appe o tawi ɗon almami Abdoul o yi almami Abdoul tan almami Abdoul welimo o wi almami Abdoul min day ko fuurankoɓe nelimi ma ɓe mbi eɓe gondi e caɗele ɓe jiiɗi ko gara cafranaɓe caɗele ɗe ɓe jiiɗi noon ko yen gartu gara ballaɓe ɗen ɗon caɗele ni woni almami Abdoul yaadi makko nde ɓe ngari ɓe tawi yimɓe fuurankoɓe ɓen mbimo minen dey min jiiɗi ko ya wonan min almami Abdoul sali ɓe nawi almami Abdoul to ceerno Abdoul Karim o daf mo seeno paalel ceerno Abdoul Karim daf wimo an so tawi neɗɗo majji hawri e ma ka gandu aɗa andi lawol ngol ma hollumo lawol ngol walla hollatamo no wano wade foof ndewi almami haɓe mbawno ɗum hande almami Abdoul jaɓuyno won woɓɓe wiɓe ni hunde nde wattini koye ñawore ɓe nawno almami Abdoul koto tribunal Elimane Nega woɓɓe mbi ko galle sérifaɓe cilonto eɓe mbi e nden ɗon ñawore ɓe ñaawi almami Abdoul ko so tawi tan jaɓani ardade firti ko sari islam warimo ko nden noon woni nde almami Abdoul wi musidɗo mum ceerno Abdoul Karim Diawonɗo yo natanmo halwa on natanimo halwa balɗe 15 o yalti o wi tohara jaab lefol ngol ngulamu koto Allah tan ummi kono noon andu ɓeɗo suɗimoma ya wonan ɗumen almami ko kamɓe kadi jamfotoma janggo ko kamɓe kadi mbaranma janggo kono noon ma sahudin maɓe laɓɓine bakkuji ma ko aljanna wonoyta jañi ma janggo ni tawde almami Abdoul hankadi andini ala no waɗata ko mayete tan araw felliti jaaɓi lefol ngol ɓe nawimo ko hakkude Fuuta to wiyete Jaɓɓe Dulo Sara Jorbowol ɗon ko keerol hakkude Boso e Hebbiyaɓe ɓe jebbiliyam makko ɗon caggal ɗum almami Abdoul wi yoɓe jangu deftere ɓurana nde ɓe jangi o wi ɓe jangu deftere wonde ene wiya Al Isriniyat nde andira to men to ko Ibnu Muhit ɓe jangi o wi ɓe jangu deftere wonde ene wiya Dalalul Khairat ɓe jangi o wi yo anduɓe ɓe ngoon ƴefta pellital wande so juumi maɓe mbattumo e lawol ɓen ne jaaɓi ɓe gondi o wi jagorɗe ɗe waɓe hen no Ali Sidi Ba en Ali Dundu Kanen Siley Amar Belal Racine en Sadio Dundu en Sawa Nayel en Sawa Dewa Nayel en Sawa Yena en Galo Lumbol en Hammadi Ali en ɓen ko lamɓe tan kono ɓe janggani o wi ɓenne yo gon wonde maɓe ɗofta anduɓe ɓe wonde anduɓe ɓe kala ko jamiriɓe maɓe keddo hen tawi watta caɗele enne kadi ngoodi o wi bosoyaɓe yirlaɓe yo jaggodir ɓiɓɓe yumma ɓe goto e maɓɓe foof jaggo goɗɗo ko ɓi yummum ɓe tinnodir ɓe jaggodira sibu ɗiɗo diwunuji ɗiɗi soɓe jaggodiri ma Fuuta heewa doole o wi yoɓe gon dendiraɓe ko ɗum addi dendiragal hakkude bosoyaɓe yirlaɓe ɗum ko almami Abdoul fuɗɗi ɗum wi yoɓe jaggodir ɓiɓɓe yumma goto e maɓɓe foof yo jaggo comme oto diwan jeyani yoɓe piijo yoɓe jaldu
e ko way non ni woni almami Abdoul hankadi filama almami woni almami Fouta kankone o wodi sardiji ɗi o addi wodi kuule ɗe o addi huccinde Fuutankoɓe kankone omo yiiɗi ɓe jaɓanamo ɗin ɗon sardiji kuulal gaddanal ko almami Abdoul wi hankadine hay arani goto woto naaɗe Fouta so wona tawi a witi ko sodde gawri ɗum firti ko kala naarowo Fouta gaccowo keeri Fouta ɗi heɓ yamirade almami Abdoul ɗum way comme no visa ni o mbiyatan visa hande ko ɗum noon foti ko capata o walla waalo Brak naajo walla Burubu Jolof o walla Kajoor naajo kamɓe fof jiidi ñawore naarowo Fouta fof yataw ari ko sodde guura yataw kadi heeɓi yamirore almami Abdoul kuulal ɗimmal almami Abdoul wi ko rende e andude keeri Fouta ɗum noon ko dagana ha Bakel hayre ngal ha Njorol e Linguére to banggue Jolof ɗum noon ko keeri ɗi yo waɗe yimɓe renoɓe gona e keeri ɗi kala naarowo tawi heeɓi yamirore almami Abdoul ande kadi ko addi ɗum e ko way non kuulal tarbiwal almami Abdoul wi ko joguinoɓe leppi gadanteji ɗi leppi gadanteji ene kewno e Fouta ɗum noon leppi mon ɗi hay hen hunde min memata ɗon ɗo ɗon keddi e saria e ko way non ɗin ɗon leppi mbaɗi hen no ceerno mbaɗi hen no arɗo walla joom walla jagaraf walla bumoy walla farba walla elfeki walla eliman walla kamalengo walla satik e ko way non ma jomumen ɗacce ndeeƴa ɗon kay ene keddi e ko sariya wi ko e ko islam haali ko woto ɓe mbaɗa hay hunde so wona ɓe keɓa yamirore almami Abdoul caliɗo ɗeɗo jamiroje foof noon ene wawi yaltude Fouta kono ɗaccan ɗon jawdi mum di kam na watta ko wayno guese e waalo en e nandi hen kanko ɗon heddoto kuulal naybiwal almami Abdoul wi ñawore ñawrete tan ko ɓurana e sariya kala ko ɓurana wi e ko sariya wi ko ɗum tan ñawreten kuulal joyɓiwal almami Abdoul wi ko Fuutankoɓe fof poti e yeeso ñawore ala galo ala basɗo ala dimo ala dimajo yimɓe fof poti e yeeso ñawore kuulal jeego ɓiwal noon wi kala caliɗo sokira saabu teddinani walla ɗoftahi kuule ɗe ina wawi yaltude Fouta kono kadi wasat jawdi mum fof kuulal jeeɗe ɓiwal wi kala nde almami Abdoul ummini gonu gam fellude jihad on saaha ene waddi kala sagara yaade noruyo walla bawɗo fof ina waddi ɗum yaadude konungo gam hawuyete kuulal jeetati nde tawno kamɓe ɓe lomti ko deniyankoɓe almami Abdoul wi kala wuuro yo suɓo yimɓe ɗiɗo hen goto ko julnowo kono eliman goɗɗo ko ñaawo kono gaadi goto e mabɓe fof suɓo cukku mum joom wuuro ko almami Abdoul suɓoto ɗum kuulal jeenaɓiwal almami Abdoul wi so ɗum waɗama imam o e gaadi o cuɓama ko kamɓe jooɗini ɗon almami Abdoul imam o e gaadi o e joom wuuro kamɓe jooɗini ɗon almami Abdoul yimɓeɓe yo guittanɓe gueɗal yo teddinɓe yo darduɓe yitere kono no dardata almami Abdoul ndeni kuulal sappo ɓiwal noon almami Abdoul wino ko kala asakal itta ngal ndema walla e dammiri e nder reedu Fouta rokkate ko wasde Fouta kala hen ko ɓurti yaltata Fouta asakeje ɗe foof yo kattine Fouta dokke miskineɓe Fouta joni noon mataw ne gartat e ministére uji almami Abdoul hono jagorɗe makko ɗe
to bange aleɓe makko ɓe noon waɗi mi wiyede aleɓe kamɓe fof ko aliyen ɓe mbiyete ɗum addi aleɓe kono noon ko jagorde disnodirteɗe goo ko ali Dundu Segele Kane to Daabi Odeji kañum woni jagorgal kalfinagal gueɗe funnague Fouta jagorgal ɗimmiwal walla alejo ɗimmo ko Ali Sidi Ba to Mbolo Ali kañum woni jagorgal kalfinagal kala ko faari gueɗe hirnague Fouta jagorgal tarɓiwal walla Ali tarɓijo ko Ali Mamoudou Ly to Thilone kañum woni jagorgal kalfinagal kala ko faari gueɗe Bosse ha hande jagorde ina hen Hammat Lamine Bal to Bode Law kon woni jagorgal kalfinagal kala ko faari gueɗe islamiyankoje e nder Fouta e nder jagorde ha hande woodi hen Amar Belal Racine Am to Pete kon woni jagorgal kalfinagal koppareje e kabaruji nderi e nder leydi Fouta e jagorɗe ha hande ene woodi hen Alpha Amadou Hammadou Wanto Kanel jagorgal kalfinagal arme Fouta e jagorɗe ha hande Ceerno Bayla Perejo Sow to Hawre kañum woni jagorgal kalfinagal gueɗe politique e diiniyankoje Fouta kanko halfina jigol jumaji e nder leydi Fouta e sirru baɗi e jagorɗe ha hande Almami Abdoul walla Ceerno Abdoul Karimou Diawandu Daf to Seno Palel jagorgal kalfinagal gueɗe diiniyankoje e politique kanko halfina wadde halwa e ardade dirgol jumaji e nder leydi Fouta e jagorɗe ha hande ne woodi hen Alpha Amar Seydi Yero Bousso Ba to Hoore Fonde kon ko jagorgal disnodirtegal e gueɗe diiniyankoje e gueɗe ganne e jagorɗe kadi ha hande ine hen Ceerno Siré Ama An to Guijlon kañumne ko jagorgal tugnortegal e gueɗe diiniyankoje e gueɗe ganne e jagorɗe ha hande Elimane Boubacar Kane to Dimat kañumne ko jagorgal kalfinagal jokkodiral gueɗe islamiyankoje e nder leydi Fouta nde tawno ko kanko woni mawɗo to banggue duuɓi ɗum waɗi kala ko eɓen waɗa ko maw disne ko namde hen yamirore e jagorɗe ha hande ina hen Ceerno Seydou Toumani Tall to Halwar on ko jagorgal kalfinagal gueɗe diiniyankoje to banggue kadi jagorɗe to banggue aada ina woodi hen Yene Samba Ba to Bungu Cewkon ɗum woni ko Sara Asle Ballo Paate Bungu Ba to Bungu Cewkon Elimane Rindiaw Aji to Rindiaw Beeli Modi arɗo Modi Ka to Kawel Demba Nayel to Balaji Elimane Siré Kane to Agnam Coɗay arɗo Samba Dede e ko way noon ha hande e juɓɓudi nde Almami Abdoul waɗi ha hande to banggue dawrugol mum caggal nde fiila Almami digol jumaji ɗi kadi wiide woni hen ɗi didda e saaha goto kono kam eno hewɓe mbiri ɗi tolnima capanɗe tati e taati juma so tawi noon ko professeur Oumar Kane jumaji ɗi waddi ɗi ɓuuri capanɗe tati e taati Ndiaye Seydou noon addi e deftere mum jumbanɗe taarih Fouta jumaji capanɗe tati e taati e ardinaɓe ɗin jumaji so tawi ko jumaji ɗi Almami Abdoul waɗi ɗi Oumar Kane limtiɗo en ɗi ko juma Douye juma Fanay juma Thiangay juma Diatar juma Donnay juma Boode juma Haare Law juma Madina Ndiaƴɓe juma Gollere juma Jarguel juma Mbumba juma Pete Jeeri juma Mbolo Birane
juma Galoya, juma Diabo Liduɓe, juma Hoore Fonde, juma Agnam Siwol, juma Kay Haydi, juma Silla Jonto, juma Jowol, juma Dondu, juma Cilon, juma Kobillo, juma Ngejulon, juma Bohi Jawe, juma Sadel, juma Wudduru, juma Nabbaji Siwol, juma Boyinaji, juma Ogo, juma Kanel, juma Sinju Bamambe, juma Seno Palel, juma Hunare, juma Horkojare. E jumaji kadi ha hande ɗi Almami Abdoul waɗi e jubbande tarik Fouta ko ɗiɗo jumaji jiitani hen. Jubbande tarik Fouta mo Ndiaye Seydou, juma Horkojare gardugol Elimane Lewa, juma Hammadi Hunare gardugol Ceerno Dembe, go Horkojare e gardugol Elimane Lewa, ɗiɗi Hammadi Hunare e gardugol Ceerno Dembe, tati Seno Palel e gardugol Abdoul Karimou Diawando, nayi Kanel e gardugol Ceerno Cilol, joyi Ogo e gardugol Ceerno Funebe, jeegom Boyinaji e gardugol Alpha Samba Lido, jeeɗiɗi Nabbaji Siwol e gardugol Ceerno Amadou Falel, jeetati Wudduru e gardugol Ceerno Ndiayɓe, jeenayi Ngejulon e gardugol Ceerno Tillere, sappo Ndulumaji Funebe e gardugol Ceerno Funebe, sappo e goho Dumgo Wuri Ceerno e gardugol Ceerno Dembe, sappo e ɗiɗi Bohi Diawe e gardugol Elimane Nega, sappo e tati Koɓillo e gardugol Ceerno Abdoul Nega, sappo e nayi Cilon e gardugol Ceerno Molle Jeeri, sappo e joyi Kay Haydi e gardugol Ceerno Molle Walo, sappo e jeegom Agnam Siwol e gardugol Ceerno Siwol, sappo e jeeɗiɗi Hoore Fonde e gardugol Alpha Amar Seydi Yero Bousso, sappo e jeetati Jafane Beeli Cinde e gardugol Alpha Hammadi Boukari, Elimane Hammadi Boukari, sappo e jeenayi Diaba e gardugol Tafsir Bougel, nogas Mbolo Birane e gardugol Birane Ali, nogas e goho Galoya e gardugol Elimane Galoya, nogas e ɗiɗi Pete e gardugol Elimane Sambaw, nogas e tati Gollere e gardugol Ceerno Boussoɓe, nogas e nayi Hayre Law e gardugol Ceerno Baroɓe, nogas e joyi Boode e gardugol Ceerno Hasso, nogas e jeegom Dodel e gardugol Ceerno Soho, nogas e jeeɗiɗi Halwar e gardugol Elimane Jama, nogas e jeetati kadi Guété e gardugol Eli Fekki, nogas e jeenayi Ñanga e gardugol Elimane Ñanga, capantati Dialmadji e gardugol Elimane Dimat, capantati go Fanayi e gardugol Elimane Fanayi, capantati ɗiɗi Bokkul e gardugol Ceerno Bokkul, capantati tati Dagana e gardugol Ceerno Dagana. E wiide Ndiaye Seydou ha hande fati ndelo lowre nde nadden yowtinde cosgol jumaji nder reedu Fouta, wonko hebno hen e mawɗo men Kalidou Bassoum jeyaɗo to Seno Palel. Kalidou Bassoum wi diidgol jumaji e Fouta o waddani e saaha goto. E wiide makko ñande batu sernaɓe Fouta jooɗi arde sahoɓe gam toɗɗade guure ɗo jumaji poti darade, tonni ko nanodiranoko ko Ceerno Abdoul Karimou Diawando. ɗin kayitaji ma nden deftere nde o windiri jungo makko kanko Abdoul Karimou Daf, ene mofta ha hande wuuro Seno Palel. Mofti ɗin bindi ko biyeteɗo Bocar Babou Kaw Daf, kon woni joom wuuro Seno Palel hande, walla wonno joom wuuro Seno Palel e on saaha. E ngun batu toɗɗa ñande hen ko jumaji jeeɗiɗi ɗeɗo guure: goho Horkojare, ɗiɗi Hoore Fonde, tati Seno Palel, nayi Mbolo Birame, joyi Ogo, jeegom Koɓillo Diawɓe, jeeɗiɗi Fanayi. Ko ɗiɗo jumaji jeeɗiɗi gadi diidede e nder reedu Fouta. Juma hen fof diida ko ñandal juma, kadi julni ɗum ko Abdoul Karimou Diawando Daf. Caggal ɗiɗo jumaji jeeɗiɗi ɓe jooɗi duuɓi tati, ɓe ndiidi kadi jumaji jeeɗiɗi goɗɗi. ɗin goni juma Kanel, juma Nabbaji Siwol, juma Diaba, juma Dumgo Wuro Ceerno, juma Pere, juma Boode e juma Hayre Law. Caggal ɗiɗo jumaji sappo e nayyi woni nde jumaji sappo e jeenayi keddiɗi ɗi puɗɗi arde, kanji fof ɗi kawe jabantati e tati juma e nder lefol Almami Abdoul Gadir Kane. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kalten ha ñande wonde so Allah jaaɓi, garten noon caggal nde Almami Abdoul en kaalino wonde Fuutankoɓe mbino yo aro jooɗoyo Thilon. ɗum noon holno jooɗori Thilon,
naren hankadi gol wali almadi abdul so Allah jaɓi ɗum noon Allah jarama on jarama